محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمدا min calmi min juurim min ñaagimi duwaw ñaagimi kadi yaafuy en gardama ha ɗo oɗal juma hannde timmode lewru korko min jettiɗum Allah no feewi kadi tafasir o gasiri ɗo holko mbawɗa wiide bandiraɓe en jetti Allah no feewi jetti Allah tan no feewi alhamdulillah rabbil alamin Allah moƴƴani en walli en lewru ndu e puɗɗima ndu ha en jofni ndu inchallahu taala hande ñalawma so gasini wayno tinni bal contere en jetti Allah no feewi no feewi eywa en ñaagui Allah jaɓani en jam bandiraɓe men fof jon julɓe fof kala kornoɗo yo Allah jaɓanno Allah yaafa en bakkariji meɗen roke o tinnimbo wuuri e sahaji kewɗi kadi tawen ɓeydi en gustaki sabakade moƴƴino sallah sallam sabakade sallah sallam alhamdulillah rabbil alamin hanki jamma hanki wonno nogas en e lewru ndu ceerno en ɓooyi fadde ɗo heɓde habar sa teski hanki en leeli julde gueeƴe wonno yidde fadde habar ha ande beele wonto lewru yiya yimɓe mbawa julde kono yeehi ha woni hedde 10 heures moy ala fof wata nana lewru yiyama pelliti han kadi yimɓe koor kadi commission national sénégalaise o taw holliri wonde lewru ndu yiyaka e leydi he foof wadde hande ko korka janggo en juulde han kadi ɓe wiyama lewru yiyaka ɓe ninni habar immade Guinée ga won musidɗo goto noddi toon wi wuuro mumen woni yiiɓe lewru ndu kono noon kanko jaati o yiyani aɗa wawa fawade hen way ceerno mbi tawi ko noon bakkilde tan kooren ñalawma keddiɗo tawi yiyaka e leydi he foof kooren caggal ɗum noon yeehi ha nafili o gasi nanoya habar deke won to lewru ndu yiya e nder Fouta he won to lewru ndu yiya toon nde kono kadi no fawa arde ni ganduɗa yaruno ni tan kadi yimɓe mbaɗi nafili ha gasi ni gondudi hoore kadi ɓuurede leydi he yiyani lewru kadi habar leydi arde ha woni 11 heures jamma e ko nandi hen kadi pelli hoorde eyyi nde wonno wiya ko so jii koore so jii taaƴe yiɓɓe taaƴe ɓe jiyani ɓe so koori kañ ɓoy koye jiyani ɓoy koye jiyani eyyi bon noon so tawi ɗiɗo andaɓe ɓayɓe ganduɗa noɗo ganduɗa nelaɓe ɗum so tawi ɓe mbi ɓe jii nowɗen hen fof taƴde fawde e mabɓe kono holɓen ɗiɗo noon beele kalnaɓe ɓen ɗum haaka woɓɓe ne koora nogas e jeenayyi ɓe mbi lewru timmi woɓɓe e juuɗo taw jiyani lewru ɗum kadi hol ñawore mum eyyi andi goto foof en nanguiri diine mum tun ewa so tawi a dañi ko laaɓi lewru yiyama ñande nogas jeenayyi nde poɗɗa taƴde sa dañi ko laaɓi lewru yiyama a dañi ko laaɓi lewru yiyama poɗɗa taƴde wajibe taƴa sa dañi ko laaɓi ɗum tan woni haala ka kono so tawi a dañi ko laaɓi lewru yiyama nani lewru yiyama tan wuuro kaari yi wuuro mani yi lewru wuuro mani yi lewru noon tan neriɗa a anda holon e wuuro he yi lewru ndu a anda nunɗal joomum a anda foof joomum a wawiɗa fawo hen diine kañum ko noon diine ko ɗum namdi ko en namdi ɗum ɗo en namdi tinnade hen hayi oɗo almami grande mosquée goto mi yejjiti inde makko kono kanko no amaka 96 ans kanko no almami o ɓooyi hen noon mi yejjini makko kono gandani no fewi min jaade ɗengal emin jeyata par hasard o wi neɗɗo ko heede makko ɗum kañum wonno chrétien joni noon tuubi o jimmi wiidema an almami o ko yembatta hakkillaji min mi tañi on labtete kankati o mi tañi on Sénégal labtete korka mi jooɗoto ñande nogas e korka ha wiye lewru yiyaka nodda téléphone hedde 11 heures jamma mi nodda radio mi yiya mi yi lewru min nokkumani o wi hay kam tan hami nana janggo ko juulde
tamin goto noddi téléphone mi yemi yiiloru nokku mani ɓe mbatta vérifié ha ganda holmin holto jeyami hol kalami tamina janggo ko juuɗe labtimi waɗi ɗum o joni tadi mi tuubi mi haalma ko wayni ne woodi mbeɗa mbatta hakkillani onon gaddi dino o mbawa wallude yimɓe mbawa rende yimɓe nde jeeya ko saabi commission linéaire darna e nder Sénégal kanko on almami o wi hankkadi ɓe kaali kamɓe wuuro ngo fof kala mbiɗo yii lewru koye ar hay almami leegal ngal ɗon hollirta jamaka e yimɓe ne gandimo yimɓe jaɓe ne gandimo gandi soɓe joma gandamo mbasa nangude hen mo ha jiiri guese mum walla ha ɓe jiima ɓe gandi moɓe kooli eyyi o jonna e nder hen korko artoyi kadi wodi nodɗoɓe gonmi ko parcelle inte miijide holnte wino inte mani jama kaari en minen min jiiɗi jama ka fof yii lewru ha almami yii o noddi almami téléphone almami wi min jaan lewru min jaani jiiɗi lewru o wi ala o noddi téléphone wi kam jomon mbanna awon inte mani o wi eyi wa jama kaari o wi eyi o wi min kay woni kaari jaati e on jii lewru o wi min jaani lewru ayi te on wino min jama kaari extra o hen saji ɓe nodda ɓe nokka heɓde ɓe jaaha otoji mum ha toon ɓe jii almami taw woodani mo tan ni heewi pilam mi heewi pilam miña mboɗo ardiɓe ma Allah walla kadi ɓe gona rentiɓe no fewi saabu yimɓene hen yo Allah yaafo en ala no wayani yo Allah heɓɓi foof tan yo Allah ren foof yo Allah jaɓ foof yo Allah jaɓa foof ceerno woɓɓe ne gona e leydi Sénégal ina mbaso e leyɗele goɗɗe wayno Gambie Mauritanie en Mali en Guinée en ɓen hoor gado men horde mi kadi ɓen julda e ɓen ɗum kadi holla ñawol ewa ko gonga nokkuji ɓaddirɗe foof ne mbawi rendude feeñirde lewru kono lewru ndu mi paama ko ndu wotturu gonga ko wona feeñande wotere jogui e nokkuji he fof lawol gotol hen sa wona ñewtere feeñere hen foof sen dokki yeru joni eɗen gandi ɗo to gonɗen ɗo o saaha joni hay so Abou Saoudi ɓe jarani wona ɓe jaari ɓooyi ɓe jaari o saaha taw ɓe jaari Abou Saoudi wadde firti nage moti toon so dirama hande lewru ndu ndu feeñini toon hande hedde mutal nage ndu feeñi toon nde ha nage muti ga taw est ce que Espagne tan ndi yeehi wadde kam ɓe mbawi taw enen jiyani ɗuɓe ɓe gaddo en yiide ɗuɓe ɓe gaddo en yiide sabu lewru ko wotoru so ndu feeñi toon o saaha 6 heures hedde 6 heures mabɓe kamɓe enen eɗen 4 heures no eɗen e 5 heures eɗen 3 heures kamɓe ɓe 6 heures ɓe jii toon lewru ndu 6 heures nage muti walla 7 heures nage muti enen ga 4 heures ɗo ha 7 heures nage ɗo ha 7 heures tan ndu yeehi en mbawi yiide ñande hen ɗum waɗi ndi feeñani tan feeñani ga ɗum ne heewi tebbi ko waɗata ɗum waɗi fayi mbatta hakkillaji ganda wona gotum Seydina Ibn Umar radiyallahu anhu neɗɗo yimmirima Cham ari Madina e korka ɓe kori ha ñande nogas ene Madina naɓe kanko ñande watama contati kanko yimmiri Cham o ñande watama contati o wi hande lewru ndu gasa hande woni contati o mbi ala hande nogas ene amen o wi ala to gimmimi to khalifa hoore mum yi lewru so da wima eyi khalifa yi lewru kay ɗum ko toon on toon yo koɗe jibji so an a timmini contati a timmini min timminan taw min jiiɗi fa joni hande nogas ene donc jiiɗe wona gotum ne wawi feeñde to feeñani ga ɗum waɗi mayimi nden toon feewi te goto fof anda lewru ndu feeñi mum nde ko nden daari ko nden waɗɗima hoorde an man shahida minkum ash-shahra falyasum kala ceeri lewru ndu yo hoor walla a seednama lewru ndu a yii jiiɗo kolniɗo laaɓaɗo o a andi o ko killifaɗo ko nonɗuɗo mbi yii ɗiɗo mbi jii waɗɗimama hoorde hankkadi ɗiɗo mbi jii waɗɗimama tejde hankkadi amma wona ɗum goto tan mbi yii on ne waɗɗi ɗum hoorde ko waɗɗaka heddiɓe hoorde ɓay goto tan mbi yii ɗetta ɗen gandi ko ɗen ganda ɓuuro wiyama wuuro kaari neɗɗo yiiten lewru te a anda on neɗɗo ko hooli on wuuro kaari anda on neɗɗo ko hooli on ɗum laaɓani ɗum laaɓani a ko ɗum waɗi hunde wona hunde cakanere ko hunde mawde ɗon waɗi moƴƴi yimɓe mbaɗa hakkillaji no fewi ganda korka
hawri balɗe nogas jene heddi ñalawma goto ñalawma goto ley muñde leydi fof no worno ronki yiide lewru en jeddani woni lewru yiyama toon en jeddani ɗum de e kono kam ewa no ari ni taw leeli hiiri ha ɓuuri ha yimɓe mbaɗi anniyaji muɗum ha nafni ha gasi nafni ha gasi ha gasi so yani firtani wawno ni alhamdulillah en tout cas ñaguiɗo Allah tan ka waɗi yalla hawri hawridinaɓe yen kawru e welede Allah enen foof Allah yallo en yaafo en tatami fof Allah yaafo gollaji moƴƴi fof Allah jaaɓa ka Allah moftante bonta Allah kawtini laabi kewɗi en ɓeydi en gustaki Allah kam wawde rendinde meɗen no Allah yiɗirni subahanallahi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin en jallo en jaafo no fo bandiraɓe nam ñalawma julde janggo ko julde korka wiya julde korka noon ne jeeya ko ɓuuri tengtude mudduji ɗi muddu hoore sabu nira sa wiya koko julde hakkude asman ha muddu makko yalta koko julde hakkude asman ha muddu mum yalta ɗon ɗa yetta muddu ngo koko ma yettiyaki taw koko ɓe musino koɗa hatima wasita pour muddu woto gawri ɗum jarano o fende jam muddu ma jaltina beele koko ma wawa yettoyade kadi noon neɗɗo foof ittina hoore mum ittina kala mo ñamminta ɗum suduma ɓiye jinnaɗo ma so a ñamminta ɗum kam fota ñammindal an foti ittande ɗum komo waɗɗima ñamminde noon mo waɗaka ñamminde waɗaka ittande ɗum so en dokki yeru joni a wadne cuka a neha ɗum mo nehata o bammo foti ñamminde ɗum wona an kono noon teddugal ma a accata gal ma ñamto soko ñamani soko ñamat wadde so ɗum ɗo yonti no wiyete aska muddo so yonti sa bammo ittan ɗum bammo ko ittantamo sa ƴeewi joni ceerno jagano ɓuuran sukaɓe gadde ha kewa sukaɓe sappo nogas temedere temedde kamo jaguinte kam fof ɓuuran on wawi ekkite koko mudduji o wawa wonde ɓe fof bammo ittanta ɗum sukaɓe kala sa itti ɓiye a totti goɗɗo yo nehane yo joganoma on a jarama sabu ñammini ɓiye a waɗa haydara kono so hajji yonti ganduɗa korka so yonti muddu makko an foti ittude jinna ittata muddu ɓiyum hay so a wuuro to gonɗon ittamo muddu makko ɗum on lawol wayno heeɓe noon ne mbakkili kañumen guitta foof guitta mudduji foof kono an jinnaɗo foof hen ittu muddu o kadi no walla hen kalnamo kanko nehowo wonde itti muddu ɓiye o pour o wasa wonde duɗon pour wasa wonde a itti woni ɗiɗi guittanimo ɗum no walla hen yalla noon yo Allah walla foof yo Allah heɓɓir foof bachantidia beele ɗum ne muddo koye mbala ɗum ni jaari ñamlanede muddo hoore no ñamlane ɓe mbiyan noon kono noon ndiya hani ɗo rokkede muddo hoore taw so ɓe mbi ñe julde de sa ɓe gottuɗa an e galle ma ko wotti kala ko heddiri itte muddo hoore o jomum so woni ala wutte ko yeeyi ala paɗe ko yeeyi ala kaala ko yeeyi ala haydara ko wawi yeeyde haydara ala haydara hay ko ñaame ala an waɗaka ñamloyade foti hande ñeeya joɓa hande ñeeya fo joɓa محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد يوهال